Feƴƴinanay lan o maaku Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam haa hoota ɓe baabiraaɓe meɗen ɗo on. Ko onon yo baabiraaɓe, Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam: "Al-mighmaru yambutu nifaqu." Nelaaɗo maaki ko wi'etee musique ko no fuɗina naafiqiyaagal e ɓernde. Joom men wi'i ɓee ɗoo naafiqiiɓe: "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Ɓee ɗoo naafiqiiɓe worɓe, naafiqiiɓe rewɓe, ka ley koose jahannama ɓe wonoyta. Yo Allah dandan, dandan on en fuu. Ko onon yo baaba en, mi torike on fii Allah, tuubanee, tuubee ngal ɗoo gollal, ko gollal bonngal nii. Baaba en, yo on anndu, Nelaaɗo maaki, ko ko wi'etee musique, ko ko yimɓe ɓen jokki hino cooba hannde, hino iwtiri ɓaawo muuɗum, hino ooka, hino oora bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Joom men wi'i ka Suratu Shu'ara, Joom men wi'i: "Ash-shu'ara'u yattabi'una al-ghawun." Ɓee ɗoo wonɓe waɗde ɗii ɗoo gimi e gami, anndu ko jokkata ɓe ko yimɓe bewɓe. Anndu kamɓe e maɓɓe ɓe fuu ɓe jolidoyay jahannama, si tawii ɓe tuubaali ɗum ko ɓe jokki ɗoo haa ɓe maaydi e muuɗum. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, ko onon yo baaba, heɗitee moƴƴa. Feƴƴinanee lan haa baaba en heɗoo moƴƴa. Nelaaɗo maaki ko waɗoytee ka noppi maɓɓe ga ko sila taayinaaɗo. Ɗum taƴini ɗon geli ko wi'etee sila taayinaaɗo. Ko ɗum waɗoytee ka noppi, yaltinee denndaangal musique ko ɓe heɗotonoo kon fuu. Tuubee e ɗum ɗoo yo baaba. Yiltee ɓaawo ɗum ɗoo. Waɗon Alqur'aan. Waɗee Alqur'aana. So waɗii Alqur'aan, kala heɗiiɗo on heɓay baraaji. Kan kadi heɗiiɗo on o heɓay baraaji. Wa usi nafsi wa iyyakum bi taqwallahi. Mi wasiike hoore am, miɗo wasiyoo on yo on hulu Allah tabaraka wa ta'ala. Min ko Alqur'aana mi jannata ka WhatsApp, mi janna ka juulirde. Mi yewta Alqur'aana ɗoo. Kono ɗum haɗaali lan, miɗo jogii aboneeɓe heewɓe, mi wattaa musique. Kono hatta miɗo jogii aboneeɓe yo baaba. Wonaa yeddugol Allah okkata abonné.